fiɓe wullitaade no woni joueur ɓe PSG ɓe ɓen giɗo. Ɓe innude ɓe wo si tawi kamɓe ɓe yaltini genre clip maɓɓe ma film ko ɓe joui ɗo ni, yimɓe ɓen ara ƴetta rapidement yaha coupa ko page ji maɓɓe, yaha ɓe naɓa ɗum ɗo ko page ji maɓɓe kamɓe kadi. Mais c'est pas du tout normal ɗum ɗon. Si on tigi golli, on anda ko non. Et puis min kadi dari lan haalde lan waɗata zippango ni. Émission janni. Ko ñande, ko ñande tawi la wonde ko ɗo mi comporto. Ah, si ko no stress. Acce si tawi on tigi golli, acce ƴettugol genre filmaji makko ɗin kuppon yahon naɓon ko page ji mon. Acce ha so heɓi vue moƴƴa. Yahon ƴetta non onon kadi partage on ma kuppon. Ka giɗo. C'est ça? Ou bien c'est pas ça? Ah, parce que yimɓe ɓen, honnon, ɓe sutti goɗɗo golle ɗo huunde, duuɓi, duuɓi, yaltina tun ɓe yaha kamɓe ɓe addi to mum ɓe kuppa.